Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko talata hawra e balɗe nogas e jeenayi e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓiɗɗo moon jayindeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande. Jayinde le verdict wi ko wuro ngo wiyetego ASRD tawa hogo naɓa ndoyam e guure dowriji ɗe nde ngo naati e eɓɓo ngo ɗimmo ɗum noon taki koppareje kewɗe maɗe nahne hen ha taki ko tolnoto e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati milliard uji e koppareje men dey maɗe naɓe e dowri he gam temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e tati e guure gonɗe gaka dow de maɗe dañ ndoyam tigui tigui hakkude ɗo e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeenayi ha taki jayinde windi ko l'ASER lance la deuxième phase de son partenariat avec GOF 78 milliards CFA pour électrifier 753 villages d'ici 2029. Jayinde ɓesdi le Sénégal franchit une nouvelle étape dans sa politique d'électrification rurale hina wayno noon jayinde ɓesdi hen ko wuro ngo wiyetego ASRD hanti mango ɓesdu tigui tigui ko wiyete ko ndoyam woni électrification rurale e guure dow he ɗum noon ko o mo ganduɗa kam heyni ASER tigui tigui de kam addi on ɗon kabaru e widde jayinde le verdict. Jayinde l'indépendant kam dawi ko e ɓe ganduɗa de koɓe jeenayo gonɗoɓe e wuuro wiyetego SNHLM tawa noon heɓe ndiwa e gonɗon wuuro de o mo ganduɗa kam woni hande heyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de darima hen kosɗe moƴƴe e si yahi hen kosɗe moƴƴe e si noon layi hen ko moƴƴi ha tagui jayinde indépendant windi ko situation tendue à la SNHLM, licenciement des 9 cadres, le premier ministre entame une médiation ina wayno noon tigui tigui e ɓen ɗon ɓe ganduɗa de kamen goni riwaɓe toon to wuuro wiyetego SNHLM de hande ma ɓerɗe mumen dal saabu noon ma ɓerɗe mumen ndeji saabu noon jayinde nde windi ko le premier ministre Ahmadou Al-Amin Lo entre en action une rencontre prévue avec la direction de la SNHLM et les syndicalistes pour tenter de résoudre la crise hina wayno noon omo ganduɗa ka woni hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal dey biyeteɗo Ahmadou Al-Amin Lo de hina wayno tigui tigui ma noddu batu mo ganduɗa de ɓe riwaɓe tawa heɓe jiiya e syndicat SNHLM de e gonɗon wuuro de keyniɗo ngo woni directeur ngo ma ɓe pottu gam ɓe mbaɗa batu ɓe ƴeewa no ɓe jiitirte jaam hakkude mumen e wiide jayinde l'indépendant. Jayinde le soleil kam windi ko politique minière l'état relève ses ambitions hina wayno de kala ko asate e nder lesdi tawa noon ko ngaalu kanŋe e kalis e ko wayi noon de hina wayno yidde laamu ngu e himme laamu o de woni yekkidde ko dañate ko hen ha ɗum ɓurataw ɗum noon ko ɗum gartam mawɗam ɗum wonata e wiide jayinde le soleil. Jayinde ɓesdi hen le ministre Cheikh Omar Seck dévoile les grandes lignes de sa nouvelle politique minière du Sénégal, porter la participation de l'État à 25%, transformer les ressources sur place et faire émerger un secteur privé fort. Hino wayno o magala ka woni Cheikh Omar Seck de tawono ko jogiiɗo jagorgal pangal e ko wayi non de wi ko yowoti ko e ko dañete ko e nder lesdi Sénégal de ma ɗum yekkite ma ɗum ɓesde ha tigi tigi temedere nde gasɗa kala walla ko dañɗa kala ma nogas e joyi ɗi laamu waɗa hen jungo mum ha ɗum ɓuura yaaj no hannirta ni e sinon kala ko yaltina e nder lesdi ndi ɗum wasanaɓe caggal lesdi gam waklitoyede ko ɗo tigui e ɗum waklitte e nder Sénégal e sinon ɓe ganduɗa kamen ligganto ko e mumen ɓe gokke doole no hannirta ni e wiide jayinde le soleil. Jayinde le témoin quotidien de arti e ɓe ganduɗa de liggey mumen ala ko mbo woni ko wona wujjude wotoji caggal lesdi heɓe ɗi gadda e nder Sénégal ha taki jayinde le témoin windi ko trafic international de véhicules volés, un vaste réseau démantelé par Interpol Dakar hino wayno de dadiɓe wonɓe Dakaru de tawa noon eɓe jilla e goomu biyeteɗo Interpol tawa noon ko dadiɓe aduna foof ndenti on ɗon goomu de ɓe liɓi ɓe ganduɗa kamen goni ujjoɓe wotoji werlaji lakɗe eɓe ɗi gadda ɗo e nder Sénégal e sinon e nder Dakaru. Jayno de ɓesdi hen le cerveau El Hadj MB Diop, un riche propriétaire terrien, une animatrice de la 2STV et son époux recherché, une actrice de série télévisée et 2 autres complices dans le collimateur de la police des polices ina wayno noon e kanɗon guyka de wotmo ganduɗa de kam wiyete El Hadj MB Diop kam de kam heyni kanɗon guyka e sinon ko joom lesdi e nder Sénégal ina wayno noon wot goɗɗo debbo gonɗo hayango 2STV de kam ne hombo hen jilla kam e joom galle mum de heɓe ɗaɓɓite e sinon wotmo ganduɗa ne hombo dilla tigui e théâtre uji woni mogoji ɗi ganduɗa de e hayangoji lesdi Sénégal de ko tigui tigui hen dillata e sinon kamen foof de heɓe ɗaɓɓite niyat e wiide jayinde témoin quotidien. Jayinde le parlement kam arte ko e kew kew diine mawɗo mo ganduɗa de kambo waɗata ɗeɗo balɗe woni maggal Touba ha
taki non o magala ka woni Mohamed Galay Ndiaye tigi e nder jayinde le parlement de wi ko maggal ngal de ko moƴƴere woni hen e si non ko gartam mawɗam ɗum wawi addan lesdi Sénégal sabu non ko yeyete e ko sodate e si non goɗɗum ko ganduɗa de ko diine tigi ɗum yowati ko ɗum tawate e ngal ɗon maggal ha taki jayinde windi ko Mohamed Galay Ndiaye grand magal 2026 le magal et les théologies de la mémoire de la commémoration de l'épreuve à la théologie de la gratitude hina wayno non o takɗo ngal ɗon maggal hangal waɗe dey ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul tawa non hombo dañi tigi tampere nde tampina non e jamanuji ɗum foof non ko e diine takno waɗi ɗum ha taki hande gartam ɗam de wayno ko ɓurɓe ɓe heew e ngal ɗo maggal de ɓurɓe ɓe heew e diine de wayno ko hande maɓe jii hen koye mumen e wiide jayinde le parlement siko en naati e Rewmi quotidien de jayinde windi ko après le lancement de Kiray les patriotes les premières arrestations tombent hina wayno de caggal de lande biyeteɗo Kiray ñippaɗo e nder Sénégal de tawa noon ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye de heyni on ɗon lande de wotɓe ganduɗa kam ɓe tambali nangue heɓe naɓe kaso e wiide jayinde Rewmi quotidien jayinde ɓisdi hen 3 militants de PASTEF interpellés par la DSC la division de cybercriminalité hina wayno de tato e ɓe ganduɗa de heɓe jilla e lande PASTEF de kamen tigui nanga ɓe noon nangui ɗumen ko dadi ɓe wonɓe ɗo e nder Sénégal tawa noon heɓe jilla e goomu biyeteɗo division de la cybercriminalité e wiide jayinde Rewmi quotidien jayinde la libération de arti e ko yeyete ko tawa noon hina ñaame toon to jeere wiyetede Petersen wonde ɗo e nder Dakaru ha tagui jayinde windi ko vente de produits alimentaires périmés avec des dates trafiquées Petersen l'arbre qui cache la menace sanitaire hina wayno de kala ko ñamate tawa hina yeeye toon to marché Petersen de hande kala coɗɗo ɗum hina wawi ma dañ caɗele e cellal ɓalli saabu noon waktu o mo ɗum fotno ñaame tawat mbo yawti e si noon kamen ɓen ɓe ganduɗa heɓe jeeye on ɗon produit mbo moƴƴani woni ɗum ɗon ko ñamate ɓe mbahlitat happu o mo ganduɗa de kam ɗum fotno fot tawa ɗum fot weddoye ha taki noon jayna de wi ko ɓe ganduɗa kamen tigui jagga e on ɗon alhaali de ko biyeteɗo Assane Diop tawa noon homo dañi duuɓi capanɗe tati e jeegoo e si noon Modou Bey kamne homo dañi duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi e Pape Ndiaye duuɓi mum hiɗi tolno e capan tati e jeenayyi kamen foof de ɓe jaggama ɓe naɓa toon to ganduɗa de toon woni kaso saabu noon koɓe jeeyata ko haydara ko moƴƴi hen te ko hina wawi addan yimɓe ñaw e wiide jayinde la libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu tribune sport windi ko CAN 2028 candidature conjointe l'Afrique du Sud le Botswana et le Zimbabwe prêt à accueillir l'Afrique ina wayno tigui tigui de e desewal gendiji aduna woni coupe d'Afrique des nations tawa ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeetati de ɗeɗo lesɗele tati de ɗe darima gam tigui tigui bismade gal ɗon desewal siko en jottima hen hina wayno noon Afrique du Sud Botswana e Zimbabwe kamen tigui tigui de dari hande gam bismade Afrique foof tawa noon hina yowi e desewal gendiji aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeetati ha joni jayinde nde ɓesdi hen Ligue 1 Lamine Camara est de retour à l'AS Monaco après son mondial hina wayno de jayinde tribune sport wi ko caggal de desewal aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoo woni coupe du monde 2026 de dengal gasi de ina wayno o mo ganduɗa ka woni Lamine Camara tawa homo jilla équipe Sénégal de ruptima toon to kippu mum biyeteɗo AS Monaco tawa noon ina yowi e Ligue 1 e wiide jayinde tribune sport bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o